La ilaha illallah. Ko ngande banda men ko aduna hulɓini, ko aduna muusi, o aduna metti. Hay gooto ronkaaka faweede ko boni e aduna ndiyam bonɗam. Ƴeew tan ko min Astu jooɗotooɗo e oɗo galle. Mo mi wiyaani, mi waɗaani, mi bonnanaani, mi rufanaani. Ko Astu naati oɗo galle. Alaa ko min mi wiɗi ɗum ko boni, alaa ko min mi waddi ɗum ko boni. Astu jooɗo ene haala yam ɗiɗo haalullaaji ma ɓuraani koreeji noon. A waawaa ɗum ñoode. Golloomi ɗeɗo golle bonɗe, liggoomi tan ko ngannduɗaa ko sakke waawaa liggaade cawgu. Bonande kala faweyam. Neɗɗo fof noon e aduna ɓuri bonde e aduna ko cosoowo, penoowo, naafige. Eeyi, hannde noon ko ɗum woni ko heewi. So tawi Astu haali kam ɗiɗo haalulaaji bonɗi ɗi Allah bonni, mi wiyaani ɗum, mi waɗaani, mi bonnaani, mi rufaani. A yeeso ko laawol. Jooni noon, ko wiyetee ko, seernaaɓe ɓe keewi wiyde ko so tawii lewru koorka dariima, seyɗaane koko tonnga. Kono o seyɗaane o tonngaaka. Kadi o seyɗaane ko yimɓe ɓe tigi ngoni seyɗaneeji, ngoni iblisuuji koye mumen. Ko ɗum saabi tonngol ngol yahataa hay nokku. Kanko noon yo anndu, o huɓɓi jeynge nge o waawaa ñifde. O addi ɗo combat mo ngannduɗaa mo waawaa sikkireede ɗum. Ko tunngi ɗo ko noon, o waawaa serkidde de. Ko ɓe mbiyata ko noon, wujjude buuba saɗaani, saɗi koto honngoyta ɗum to. Kono so Allah jaɓii, so baaba galle naatti ɗo heen, ari tawi kam ɗo ɗo ngonmi ɗo, ma mi haalan mo heen ko ɓolta. Astu woppami haa laaɓa cer, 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 gollaade mi ɗeɗo golle ne fawami ɗam ɗo ndiyam mbonɗam. O aduna o no hulɓinii hannde. Ko nii tan noon mbaɗata, nii tan. Weli wona yimɓe ngannduɗaa, weli ɗumen tan ko bonnude neɗɗo. Weli ɗumen tan ko sosande neɗɗo. Ko ɗum tan woni ko njiɗi e aduna mumen, ko fewjande ɗumen tan ko boni. Te kuccita e ma ne ciiñan ma, ñiiƴe ne pijan ma, ene njalan ma. Tawa ne njogii laɓi, ene mbaawi senndaade heeñere ma. Ko ɗum woni hannde aduna o. Kono noon, so Allah jaɓii, min kam, min, ko wiyetee ko pelliɗo aanaani, min ko mi pelliɗo noon. Mbeɗa fadi haa baaba galle tawa mi ɗo. So tawi kam ɗo, fof ma mi haalan mo haa laaɓa, ma mi haalan mo ko ɓolta. Fawana mo ɗo haa laaɓa, haa wiye cer. So tawi omo jogii kuugal noon, ngal o waawi waɗde heen, o waɗa heen. So tawi ronki ɗum, min mbeɗa waawani hooram. Min, Allah ne seedi mbiɗa waawani hooram. Min hay gooto bonnataa kam. Hay gooto kadi bonnantaa kam. Eeyi, hay gooto bonnataa kam, bonnantaa kam. Te ɓeeɗo sosanooɓe yimɓe, ko ɓuri ɗuufaade e maɓɓe ko kala ko woni e dowrumaaji Bakel nana e nder maɓɓe. Eeyi. Wa aleykum salam. Po, po, po. Amara ɗomɗaani no am ni? Min? Min hannde mi ɗomɗaani. Hannde mi heyɗaani, mi ɗomɗaani. Hannde en njiida. Hannde ɗo ngonmi ɗo, wonaa heege, wonaa ɗomɗaani. Wallahi en njiida. Min de mbeɗen maaya barke Nelaaɗo wala gaañaaki. Aɗa maaya. Surtout ɗomka. Min mi anndaa ko kuuseyel am ngel famɗi. Mi anndaa. Min ko kuusa mo mi sikki kuuseyel am ngel, ngel famɗi. A yarata. Waɗi min, ha? A yiɗi yarde tan. Alaa, wonaa yiɗde yarde, neɗɗo hoorata yara. A yiɗi yarde. Hoorata yara, mi yiɗaa yarde. Ko mi tampu tan, wallahi mi tampu tan. Baaba Galle. Mi mbaɗon tampere. Ka tampuɗo. Tampu tan. Kono noon a tawi ɗo maayɗo. Min. Ko ɓe mbiyata ko ka, won ko nofru ina nawa, artirta e nguurndam muɗum. Kana ɗum? Min Astu ne mbeɗa yiɗi kartanoɗaa kam Astu. Mi hartono ma? Astu. Astu? I waddi haala? Addi haala ko kanko. Astu alaa ko heddani mi e aduna, alaa ko wiyaani mi. Kala noon ko wiinoo mi e aduna e bonande, fof mi nanti, arti haa e koyɗam. Astu won ko wiima? Astu kay ko wiimi ko artata e wuro. Kadi kala ko ɓuri muuse mi e haala he, ko wiide mo Baylel a jibinaani ɗum. Mbiɗa? O wiya jibinaani Baylel, ko refti heen ko ne, nde o naati galle o, ko ndeen dañƴaa jam. Ndeen mbattuɗaa ñaamde kaara, mbattuɗaa lelaade ɗaanoɗaa. Mi jibinaani Baylel. O wiya jibinaani Baylel. Mo wiima no aan kam? Ko Astu wi noon. Alaa, Astu, a tawa? Mi tawaaka, kono ko tawaaɗo haalni mi nana waɗi enregistré, ko min heɗori nofram. Sinno ko haali tan haaɗi ɗoon, mbeɗa waawi wiide ko fenaande, kono ko min heɗori ɗum nofram. Aɗa heɗi? Nde o haaldata e o, nde o haalanta on nde, on ne jooɗi ne heɗi, addani mi haa laaɓi, keɗiimi. Njiɗmi noon ko yaa hartom. Kaa ko mawko de, ko kaalɗaa ko, ko haala mawko de. Sa yiɗi ma mi hettini ɗum aan e hoore ma. Keɗoɗaa. Non, njiɗmi faminde ma hade ma hettinde mi, njiɗmi ko ngannda kam haala ka wonaa haala tokoosa, ko haala mawka. Ko haala mawka, o wi ka jibinaani Baylel. O wi refti heen ñande fof ken haɓannooɓe eɗen cippira, alaa to mi fomna hima mbeɗa fiima e leydi. O wi o dañi, dañƴa jam kono naatɗa, nde o naati galle o. A suusa haalde. Min ma noon, mbele en meeɗi sippirde? A suusa. Min ma en meeɗi yeddodirde. Min ma en meeɗi dugdude. Saka astude haala ɗiɗo haalullaji, yaha kadi wiya Baylel kadi wona ɓiya jibinani ɗum. Jooni noon njiɗmi ko ara o holla mi hol bamum Baylel. Haala ka ka mayata tan ko holla mi jibinɗo Baylel ko wona an. O wawa holde O hollatam bamum Baylel de. Bamum Baylel ko min. Kadi kaɗo haalata woni ko kaɗo haala. Mi andat bamum Baylel. Bamum Baylel kay, mbeɗa yiɗo andinami ɗum. O huɓɓi noon se jeyge. Te kaɗo haala ndeglaka walla mi elminamo. Ndeglaka walla mi elminamo kanko. Eyyi, ɗum kam mbeɗa yiɗi paama ɗum, mbaɗa ɗum kadi e hakkille ma he. Ɗum ɗo kam tan ko haala gonga. Problème. Billahi, billahi. Ɗum ɗo muñotako de. Ɗum ɗo muñotako de. D'accord. Eyyi. A haali jiɗi, mbeɗa yiɗi keɗɗami seeɗa. Mi heɗima. Seeɗa mo jiɗmi haalde o, jiɗmi ko ya siftor hen goo Allah. Sa siftori hen Allah tan, e fitine o, e ko mettuma ko, e ko musma ko, a siftori hen gueɗal Allah. Woni goo. Deuxièmement, ciftora hen koye lewru koorka gonɗen. Koɗi moni fof yo tinno woto yaha fotano umma ɗo e faade ɗa, ɗa. Tawa siftorani koye lewru koorka gonɗen. Moni fof woto wonɗon kaala fodde muudo tawa siftorani e nder lew, koye nder lewru koorka gonɗen. Moni fof sa leli ɗani ɗa, hejjitu, ganda koye lewru koorka gonɗen. Eyyi. Kala ko neɗɗo waɗa yo siftoro koye lewru koorka gonɗen. Nde tawno ko bonnata koorka neɗɗo ne yaawi, ko ustata baraji ma ina yaawi. Ko ɗum kam mbiɗa ñaagi ɗum, wona an tan de, ko yimɓe fof ñaagi, mon fof yo tinno, siftor koye koorka gonɗa. Sa wi aɗa haaɓe, ala, siftor koye koorka gonɗa. Sa wi aɗa dugde, siftor koye koorka gonɗa. Sa wi aɗa ummoɗo, aɗa waɗi ha bone, siftor koye koorka gonɗa. Sa ɗumɗu, sa heyɗu, sa welti, sa ñaama ha karɗa, ko même potikol, siftor koye lewru koorka gonɗen. Kala ciftoɗo koye lewru koorka gonɗen, faam Allah ɓeyto tan ko walludema. Allah ɓeyto tan ko jaggandema. Allah ɓeyto tan ko horsindema. Jinmi noon annene ko gonga ko Allah ɗo ko wona an tan muusi, muusi kam min fittanam ɗum nena, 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 nena ga, nena nder ga. Wallahi nena ga waɗa gawñet, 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 gawñet. Sababu no ɗum woyi mettude mi, mi, ni, min. Aɗum mettimi de. Mami heɗo ko haala ka, aɗum mettimi, ne muusimi. Kono min mami muñir Allah, min ne jinmi ko muñira Allah. Kadi mi woppirta noon. Mami noddu astu jooɗo, mi nodduma jooɗoɗa. Haala ka haale. Kono noon taw wona dugo, wona hare, wona piindiral, wona yaadude to, wona woppindirde ala. Ko moni fof, so kanko haalno, mbiyamo yo tuuban Allah ko haali ko moƴƴani. Ɗum min kaaldu Par ce que neɗɗo ko haali ko firti woni ñoore, te ñoore ne bonna koorka. Aha. Ñoore moƴƴani e koorka. Aha. So bonnani koorka ma usta baraji ma, te neɗɗo yiɗi ko faggade. Koorka mbiɗon ko promotion gonɗen. Promotion 100%. Sa woppi promotion 100%, a watti promotion 50%, a ustaki. Ustima. Walla a watti 10%, walla 5%. Wona baraji ma ustima. Ɗo nduɗo lewru moni fof so dañani hen baraji, so wonani hen moƴƴo, so wonani hen gorbone, so wonani hen juulɗo, so yettaki hen Allah, koye mum woni. Gasi. Kono sa tinnima tan Allah walluma, sa tinnima Allah jagganma, sa tinnima Allah ɓeyduma. Wadde yimɓe yoɓe tinno. Woto nan tan kaari wi kam ni, non, non, kaari wi kam o hande kay bone mbaɗat. Teftoɗa jomum, pindiron kaɓon, walla certon, baraji mon usto, walla koorka mon bona. Ko foti no lewru koorka, hitande ha hitande arta, sa welsinima baraji muɗum, aɗa wawi dañcoyde. So wona koorka, so koorka maayi, hol mbawɗo dañcude baraji koorka? Hay goto. Hol fof mbawɗo dañcude so koorka maayi baraji koorka? Hay goto. Tawde en mbawa. Ko lewru ndu tan, sen belsinima ha en bonirama. Surtout noon ñoore. Yo yimɓe tinno yo mo goppu ñoore moƴƴani. Ñoore ne harmi tan. Hay so wona e lewru koorka, ñoore ne harmi tan. Saka noon nde yeehi kadi ha wiya lewru koorka, ɓeydima harmude, Gonga. ɓeydima bonde. Gonga. Yoɓe tinno yoɓe goppu ɗum. Mami haala haala ka de. Haala haala ka. So Allahu lamɗo jiiba mi haala haala ka. Haala ka ha ka ɗigga. Mami haala haala ka. Eyyi. Wallahi mi woppirta ka. Moƴƴi, Allah ne seedi mi woppirta ka. Ɗum jinmi. Mami haala ka. Eyyi, moƴƴi. Mami haala ka. Moƴƴi. Inchallah mami haala ka. Eyyi. D'accord. Ɗum noon Moƴƴi. mbeɗen e jokkiti haɗa. Wallam seeɗa. Jokkit, jokkit. Eyyi. To ko fiirire mbatton kumtaari walla ko? Hande kam gertoɗe. Ha. Tinnomi tan ko yimɓe foftode seeɗa. Ala. Ala Babacar. Kono addu haala kadi annene. Eyyi, wadde hay so gertugel gotel tan takken hen. Ala, ko holko yadata hen goɗɗum? Hande ko misiwi jinnomi yimɓe. Ah, eyyi. Misiwi sebo. Ha? Misiwi kay. Ha. Sa welama joña gertoɗe. Eyyi, moƴƴi waɗ. Eyyi, hannde miswi, janngo gertooɗe. Ɓaawo janngo fiiriire. Parce que fiiriire o woto jejjite ɗum. Ay ciide boɗeeje ɗe. Ɗen ne moƴƴi no feewi. Rosé o. Eyyi, ɗen jooni sa dorƴiɗi jooni noon, so ɗon mbaɗa fiiriire woto ɗi njoor. Woto yoor kos. Woto yoor kos, yoor, so yoori kos, c'est pas beau. Yo yahran haa fuɗɗo wiide ne yoora, yoori yooraani. C'est beau. C'est tan c'est beau. Kadi salade, hoto jejjitte ɗum. Hoto jejjitte salade. Hoto jejjitte salade. Pompiteer o noon? Pompiteer kay ko heen jeyete. Ii, pompiteer maana salade, pompiteer, vinaigre, jahatu, laurier. Ii, ɗum fof hoto jejjitte ɗum. Ɗum so ne waɗe heen, ene waɗe heen jooni, a wii palaat o jooni waɗaama ɗo, salade waɗaama heen. E maana didiro fiiriire o fawaama dow. E ñammo mo kalmi ɗo, ɗum ninaama heen. Laurier jahatu. Laurier jahatu. Maana didino rouge à lèvres en kurtuji ɗon. Allahu akbar. Ɗum saɗa ñaama a noddata afo ma. Wallahi. Kadi kaa ɗo koorka kam on puɗɗiima kam koorka ne weli. Ne weli. Ka koorka. Ka ɗo koorka, alhamdulillah rabbil alamin. Allah. Lewru koorka no weltima heen. Kono kam vraiment o addi ɗo haala mawka. Haala mawka de. Mawka, mawka, mawka. Parce que nannanti waɗaaka barke. Nannanti no hulɓini. Nannanti yimɓe yo ndento ɗum. Eɓe yimɓe min mbi sikki tan mataw min yimɓe ngoni tan wonanta haala. Woni cikkumi ko yimɓe nanta haala. Eɓe yimɓe yoɓe nganndu lewru koorka nduɗo ndu waɗira tan ko dewal Allah. Onon walla ko onon cikkol ko ñaamde tan yarde. Yo tedde, yomi ñaam tan, yomi haar tan. Yo kikiiɗo o jooni, so a yii yimɓe ne ndoga, ne ndoga, ne ndoga, ne cooda beñe, cooda jahatu, cooda manan didino haa jooni, caakri, cooda karaw, cooda man, po, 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 po. Te ndonka ñaamde so a yejji jeɗɗini. Reedu wooturu wonko waawa nawde geɗe nayi, joyi, jeegom, haa geɗe jeeɗiɗi, fof ya loow e reedu. So a reenaaki, hade wendo ko adda tarka, tarka sali sidi.